fasaha. Alayka salam. Asibitina. Lamido ay seppewol ɓuri am sembe. Machallah ndiyam waɗi. Ndiyam waɗi de. Hande bo mi lori. Be video? Abona en maɗa on ɓeɗo ƴama connexion mum ɓeɗo cimma mere. Ndiyam maɓɓe larani ɓe. Miɗo wiya ɓe kullum haala connexion. Amma ɓe famata ɗume on probléme maɓɓe fayin ɗume ɓe ƴamanta ma tegal de a hotte maɓɓe. Comment section. Ha commentaire na? Ena min mi laray. Yo lartu. Ene ɓe mbima? Connexion maɓɓe tan dottima dow mere. Connexion maɓɓe tan dottima mere. Kuje tati mi ɓuri wigo ɓe bo. Aɗo hebbini application jam bizarre téléphone maɗa way jouer ɗime application ji feere ma wala lissafi. Koɗo feere ma so waɗa duuɓi lebbi o nasa application feere. Wanda bo application man ɗo yaramo connexion. Ala bo a tawa ha WhatsApp ɓe reɓanama vidéo ko audio ko photo automatique ɗum télécharge nder téléphone maɗa ɗum ɗo yara maɗa connexion. Miɗo wiya kullum acce ta waɗe ɗo majum. Ta andi a waɗa ɗo majum ta war sinkana maɗa connexion. Play Store ɗo waɗa mise à jour application ji automatique. Kanjum pat mi ɓuri wigo ɓe ɓe désactive kujeji majum. To noy kadi mi andi watta ɓe maɓɓe. Taka holla ɓe tan ne ɓe waɗitirta ɗum. Mi holla ɓe. Ok. En yaha en ndara vidéo majum. On watano vidéo no garata ittira ɗo majum. Amma hidde ko watano man ɗo se on abon. On abona be Fasaha TV. On partage on like hangal Facebook. On laran haɗo sivre haala sivre ɗum abonugo on abona. Wala mo andano e gadirta sivre. En non gal TikTok on laran plus hay do profil to non ndara vidéo ji ɗo mi plus majum. Les man on like, les man on winda commentaire, les man on jena vidéo favori, les man fa non partage on ɓe feere. Gal jungo ma je nyamo. En non to ha YouTube a larata vidéo bo abono a laran haɗo di zabone ame ma hatton. A like video majum a winda commentaire ƴamol maɗa baje himɓe ɗo ƴami ɓe yaari wulla ngam ha sulle maɗo ɗo. En dillama tan on video majum banani. Bisalam. Video hande ɗo très important. Video men je hande ɗo ɗum mari nafuda sosai hani a de'ita a lara video be hakkilo. A acca wargo sinkana ko ne summa ɗo timma lowlogo ha commentaire video jam. Yo wata a laari video ɗo wanan a darna téléphone ma darna yergo connexion. Ndani a watta premium kam a nasta Play Store maɗa. Play Store, anasi Play Store. Alaran hatu alama foton. To foto ma hatu ko ala foto ma bwana sata hatu bani. Anasi hatu bani a hosa jipales. Ara nasta hasi parametre. Anasi parametre ara nasta network data. Anasi ha network data kullete hado app update apps. Nda hado auto play video. To ara nasta ha je dororo. Ta tawi ɗum ɗon doje ɗo sottunu warturu doje ɗo ta tawi ɗon doje ɗo sottunu doje ɗo warturu doje caka ɗo banni tan lawol je premium connexion ma acca yarugo a wara nasta haɗɗo fahin ta nasti haɗɗo fahin ta tawi ɗon doje ɗo sottunu warturu doje ɗo don't auto play video a wartira doje ɗo normal a wartira doje ɗo jamma ɗum doje caka ɗo a sokkina ha doje koje ta wartira doje les ɗo timmi a timmidiri be je Play Store accan yarugo maɗa connexion kala application je mise à jour pat seydi a nastan Play Store a waɗa recherche application majum a waɗa mise à jour man faydi tawi wargo mise à jour ko c'est bon wala je foti waɗa mise à jour be automatique. Deuxième ko a waɗata fahin WhatsApp maɗa ma ɗo yare connexion amma anda a wi tokkam nder vidéo ɗo ɗiga fuɗɗam aragare iya nastu WhatsApp maɗa banani ɓawo a nastu WhatsApp maɗa jippa wara les a tawan haɗo storage and data a nasta hatto mi tammi ha a laari hami nasti ɗo ta nasti paramétre a jippa wara a nasta haɗɗo ta nasti haɗɗo se a jippa wara a nasta ha je haɗɗo ta nasti ha je haɗɗo ta tawi kujeji ɗo koci nayi pat ɗo koci ba wigo kala ko ɓe yerɗanno ha WhatsApp to connexion maɗo maɓɓitini automatique ɗum ɗo télécharge ko a yiɗa télécharge ko ne a tawan ɗum télécharge ɗum nasti nder téléphone maɗa ngam majum sa o sa déconnecta 1 2 3 4 ko photo ma to yerɓan maɗa ta télécharge se ta a yiɗi a télécharge ɗum amma min kam mi yiɗi photo kam taw yerɓan télécharge automatique to connexion ɗum maɓɓiti haɗo ma wara nasta ta tawi ɗo huɓɓi banni a hosa ñifa pat acca photo to a yiɗi tawiɗo to a ñifa fo banni normal je WhatsApp bo accinyorgo maɗa connexion a tawan application ji ɗo heewi ha téléphone maɗa application ji feere application ji ɗi ngala nafuda feere ma hutinirta be application o nda ban application o ɗo ɗon hutinirta be majum a iya to majum ha neɓa se a wara ta iri do application man ha neɓe wara mema haɗɗo ta memi haɗɗo waddante banani se a wara nasta haɗɗo mobile data and wifi ta nasti hatton se a wara a tawan nda dede application ɗum wala huude be majum amma bo nda ɗo hosan connexion ha journée ɗo hosan 193 kb
konga mitai ko MP3 tela maro hon san connexion sai wara ni fa pani ai rai ta application mana ina bo yara mara connexion sai anyi fa do ma banani deuxième application bana CapCut en lara CapCut de connexion ke yara ta tambutu pe ma wara na sa ha data mobile and storage and wifi tare na sai to na ta nda tamdo hutu mera be ma hutu ni den hutu den chak daro yara connexion 157 mégas par jour tona lara ka bisa wara anyi fa do ma dan do mo sin ni fi anyi fa bani atuka application ma goto janda wala hutu mera be ma be yara ma connexion tek a hosa wara bani ma insha Allah do man do tawadi connexion ma accantin ko mere accan bora sin wargo sin kana lallai connexion ma ratima lawlaw ha telephone mara ha commentaire video jam mitammi on dara video bon na fito nake ngam hebugo irada kujeji banani majum hani atokpa abona ha konte fasaha tv ta abona ha konte majum apitana video jem ta apitana video man jem a partage a hosa sibe kata video ha favori mara ngam heba ana fitoro be majum ya ke fera tektan video majum a hefta darum ko bo min man fotay mi lora mara irada video banani majum ngomari na foda sosai attention takilani video ngata ni gol hakilo bisalam umoro be Abdul Kadri Abubakar Andira Robe Fasaha TV TM